Nangadi. Nih. Kau ni jauh kau adi dulu. Aku ni mai Allah. Nangadi. Kau di pagaji cukup benar kahanjun. Mi nani ndeko kanko. Mi na kanko itu hari ga. Ko kanko na anon di ramtai kadam bugalo. Gua tahu lando. Kau nu waktu denyanding. Mi nalo yang ngacis pada pagaji ndarga. Kalau sekolah kau no ba ko ni hanjun. Kalau sekolah no ko kajo ni kanu kimone. Ono ngalah hakil. Ka on hebata hakil. Andi. O nyande hakil le moƴƴinde to har mo yete ngol o. Man kan nyande fenande moƴƴitono hari da yeti accu nani. Samba. Ko telephone mon. Ko joni law. Hakil ma Allah ko min jonni ma. E yenni ko mbo jonni goddo. Yenni joni yenni. Papa mi yenni. Mi yenni joni yenni joni. Ko telephone homboni. Ko. On wiida. Ayo uldina. Nyongo na ono mun wala. Ko bono arado. Wodo kude odo biski. Min kerna patron ngoy na. Ado telephone. Ko ko joni la ko. Ko junga beiti. Ko junga beiti. Ko Mariam joni telephone makko. Minani ndey. Ko yini ne jettoy. Anda. Mariam. Mariam. Ari. Anda wala on tos yetu a telephone ba. Ba ko mini ko memo ito. Si hande si Allah fa bo har ko kanko ƴetti jonno. Batti na ƴetti. Si wona kanko ƴetti jonno hande wayno dira hande. Di wardo. Kono woni muso grami? Ko telephone ma woni sikka. Ko a ƴetti telephone ma on jonni be yobe arbe amado be ada pagay do. Ko don ba nani c'est pas moi. Muso grami kono mi yettata telephone am mi jonna be. Ko wonna d'ailleurs o téléphone iwde ka suudu ardido lande téléphone gon dey hono ardido andi sabola sai mino dima o ya satin téléphone an ko ni be tokkirimo mi tay be ƴetti dari bippi numéro ji be mi hersata tun faydi ka téléphone do a fami samba ko do accira ko bowal accira fi sunna non yewti awai be to nyala ndu woni ba c'est andi ko no wadi accuna ni woni mi daki depuis hanki acca parce que ko woni ukude problème banka nagge ko fetudo da wattere ma mo anda fus o a jarto do kama be problem ko a jawata joni abala habbelandi joni so no na joni hakuna habbelandi ba alani do kan
fami ka andi wondi koy waɗu andi derrière Arido, tous les larmes sont venus. Tous les larmes de camp Alpha Oumar et Raz Oumar Tal, ils sont venus. Lega moja face and here. Ni saka ko. Ejara du go jati mba. Ine patro ya. Hakku ni nyalla bi na wallahi. Urami hakku ni nyalla. Urundi wa be. Urundi ji. C'est pas moi. C'est lui. Unami mon colonel. Nami face. C'est lui là. Ko mon do manade ni ko patro mo mari di golle moga. Kala taal golle tan patron ado be aralto be artalto ana no ko ni ka galle ga oh na andi fala ya do go bay be baytu an moja joni sawali on ninna mo commandant de timu do awa ara fi programme ngam na dans téléphone non awa non merci beaucoup awa wakila golla awa gasi so me lang sita halang kan taji kompi pat angko wala makan taji minna bukan taji do ya bi wir no ni tu aja pala ga bi di biare ni te vitesse ni ya ka tong ben kan di do ka bolla ya ri ka do ti bonna cha ba homon na ka den period ye ono ne ka ko to ka ko patoro ne ba ni ne dai ko ale ni mo be rade dans le bout de l'autre diviser lo wote wona ngo da e wona da e andi yante godni ko yandi hokkule mi patro mari binde ko ni radio langgar galang kasudu ga oh ya na tal gadi ben mami alandar ga la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye jiti ma wala ko tomo beno fi yasa sa ari anati kontindat ka pawga jone yide bimbi no ñu no joni mi sodu sarde mandi di jare kanyum ay ko ciom donc sirman no waway départ de mo e quoi ok merci jon la faut tardo Hari jangan anda sekali dah. Hari jangan anda sekali dah. Lero. Nanda dah tak kuando. Tapi tahu harawal sekali go no kan bersu. Aku nanti misalnya. Si tayi woni ko fi restan di ɓewo ɗon acce piyorde ko woni ƴewgude ko so ronti tura ko ƴettude ɗo acce no watta billahi ɓayna fi mon fu adini wattami sak e mami jalawi siñini en baki guna haaɓi baɗɗam koye fewi werten komo ɗo man debbo sokko mi jogaɓene gomoɗinɗe gafya mi yariɗo ine bandi ɗumon hongat te goɗɗa e debbo suudu ɗumon hongat temo men percussion ko yawaɗi kuɓɓiram memmina mi wemmine kay ɓuɓe wiɓe ndala ɗigaɓen suudu ɗo wonɓe ndala mi waɗi mira nder ga mi waɗi ko cukkal
Hey, mo be. So fusi wa kan musu. So fusi wa kan musu ron ki da ko ijang. Ana. Di ka wala. Kau pala la nem ni yo ka da. Anu ko ni. Ken musang. Ni ko na mo mo. Na mo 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 lan. Ko mo da halan. Ke la ni mo lan. Be mo mo be. Ko mo mo. Ko na do onu ni ko. Wala. Dara ko na ke. Ni fe ti ni. Ko na ke. Ko manda mo. Dara ya te ko na ya. No da ka jingi ani no jingi wonna yon ko jingi no dira ya Allah le habara hande timete rani akilo ko ma ki ya ko hande ndani na sani mi saya kamu bengol tidak wadi Allah pun no kuya ni wakatu ni nyejude ni kuya Allah wadi ni la kuya wata kuya ni wakatu sa ko mi har don ka har wata na yinda na fayde ko bo mala wela ni no nyam tu wela na kiri ay wat lo bo na ella mai le fo kiri na ko wa na sa kuni awa hati da sana redu awa ga nan de ndi ko bolan nan de ya kanom ala wai yoti ai mana Avete supu. Supu, uno che fa di uno. Ini nangis dulu dulu. Cosa che mo dulu sembra di uno ya sembra. Mana nanti mau di kabin. Awak deh kan. Nyami. Kalau muncul mati. Wala na nyami. Bantar ni nyami. Nyami. Kerja apa? No. Saya hati mana? Bawa. Nyami. Aku di video. Aku suka. Ini ya aku suka. Aku ya. Aku suka. Imo nyam. Imo. Nyam. Bisa kalau nyiri. Baik nyam. Samba lo. Hati samba. Anani ya andi orang mana lele. Imo dona. Nyam. Komedi ya nyam. Imo dona ni. Mau nyamu. Hey. Saulu. Main ke kose. Suka? Nah. Ini ya nyam. Lala. Jauh tu. Ini untuk orang bodoh. Ajan. Kau boleh? Oh, ini kau tahu kan? Di YouTube tapi tak mini. Ini mau tak apa bilang? Ini dah. Kau buat jadi. Sebenarnya yang nak jadi mau nyiri. Ni wali nyame. Kan dia yang foto itu. Dia mau balado. Ega, guru apa? Jadi ni. Tewajidan. Ni lagi. Ada tangan orang di mana jadi.
Kon jogi mangena. Jolan janga sera. Kon no mamusi. Masoda no leki. Ako ar. Moli bola mina ke kota ke te. Hinangani na ona kitene ro. Acha. Are no. Kon Jode. Lu kan no ay tijirti modi mo. E mawla se wada ni. Gareja. Lu kan no ay tijirti. On fami? Ha? On musta. Tamba. Du jokan no ay tamba. Telepon saya bertelepon. Telepon ni na samba. Awan itu Éssirabe. Samba nunde do. Samba gelado. Wadi haj mukom. Samba ada muda. Kita nampu. Oh ya hati tu. Kono minanjo hanne lanjun. Kamu kan deh. Ayo. Mami Jordan yang gue minangi na. Mau Mami Jordan yang minangi. Bukan rumah kedua mau halan dena. Enak sih darah minta jempol Kenapa guys? Oh, dari ono di antikas ala ndu bangwe. Ayi ba anta na ba antikas ni. Aye. Tangku na ante la ndu antibal ni. Wala. Antibal ala do. Dar ka dese na antibal. Oh, tanya lang dulu ke. Oh, Ini kayak gitu seke. Mi tak kono seke. Kono seke. Kau kalah kau seke. Kita seke betul ya, mai seke kita kita ada orang nelango. Orang nelango. Kau kan kau dah itu. Amau tu. Ada tahu tapi tu orang. Kau si omai hande. Arana ta o miran ta mo kara ka wari biso. Ko wari sibiri ma ya hew to. Hew to ko on to. Hey. Wo akiti. Jogo babe. Jogo la he. Anda mari ko jogo la. Ini daga imoda. Allah kiye. Sai ku fure hat. Ayo, tu sekretero. Ko bitto ma on do no mododi. Si dai ko vanzan ci kono ton. O ko jomba no do ko bitto jiido to. Ko bi jiido to ko bi lahiri. Ya hare no o do ni. Ko ma je ko je tunni fo pawri ni woni ni no dum no re woni dum hare ande kay kambe mini. Na du yafe. Maw. Babe o ngakiri ni hala. Jerte hala. Jerte. Allah. Ko ni yeto o mawdo hula. Mamlay hula mo jomba ko bidde mum tun na ballamno mi odo na ballamno min kay non ko mi ngandi ko mi ngandi di jonno problème jogo sa bidjo mam wore do mi aga tamu bo bon aw odo mari baba Allah salati hay to aray utto are gal linal ko ko na mari baba jokula ngomen neni Allah ko no maka bi jullo to be Allah jula be janga be fo Allah kay mum bi be kono babe ye accani mede gal kono nabe be accimi do men to ndari sonja jonnon ko min to mi ferejo si babe ngam betano do no be walla Allah yarane batasalla jabe ko bodwa gana ko jangi nyatana wonda do ko gonga mi yewtiti ko ni be ma yewtiti na ninka ko suudi ma do har mo wadi yare mi nyawli ar mi bal mi nyawla ko baba jakata ko haali tutta da biddo godo jibina yara say mo won hewtani ne baba fala bi say ma hewtali ko mi leddi je izawni oui kan mo yiri enna e kel riidu dari so mo sare gadde ma atike ko antum jommi no jombe layo sonnaji mo jomba ma do ana ko ayo ko ma manga fo yantani iyo enna to yala no lanu nani enna yitike ma yimbe men be yitike be nyawlo pasi hay ko yimbe
Yo kala ko fere ñawlo go passi ñaw be ñawlo be ay on la ma ko ngote dem na bo ma on hara modi ma lebay hay ko fanda futuji be hebay kaati ta habbo dan on ari ko ɓiidimo jombete ɓa ko a ɓiidimo ko ɓiidimo mi ɗaɓɓamma si a jaɓi ɓeyroɓe fof tertoɓe seedude maɓɓe few andi si en jooɗaki tummodirɗen jondirɗen hakkille marsata on faami sago an hakkunde mon ɗo komi faala koyo weldu ka nder suudu ga on faami hakkunde ma e modima fiye modima yiɗe hewtaya yew karama ko geramo no woodi piiji buyɗi waɗata allah woni ha allah muyi huude walla muyi ko woɓata andi fami so yi worɓe go hino yiɗa ɓeygu mum ha feƴƴita keero ko tawde ɓeygu maɓɓe andu ka jogitoɓe mi jonnan ɗo histoire um raɓɓiɗi kum seeɗa ni kum histoire um ɗo wo ko debbo o immi o yehi ka karamakojo o inni yo karamakojo wallumo lekki fii yo moodi makko yiɗumo fami on sumati karamakojo o miijiti par ce que en foppuɗe gandi affaire sirku ɗum noon koko hulɓini ka hiɗa weldi e allah ha yaha sirka haran waynodiri ka kono ɓay ko fii ko moƴƴi e ɓeydugol moƴƴingol gando golliri gandal o ƴetti siparu o naati ka chambre o acci debbon ka salon o ƴetti ndiyam laaɓuɗan o waɗi e ndun siparu o ƴetti siparu ɗum wari o tawi debbon ka salon on hino ɗo lekki kin kino lekki hiki mari condition ji ɗin ko honɗum si woni bimbi si modima immike aɗa hiwroɗamo mosanamo wallamo o itta kooƴe et puis o duwantoma kadi si woni ñalorma o yiti golle o ari himo ari soƴƴugol akeyimo ha moƴƴa jesi kiikiiɗe kadi si o arti dogu jaɓɓoɗamo ça fait eftoɗamo hara towninte nanaki mo hay e seeɗa si woni noon ɗum ɗon manki hara ya andu ko an bonni lekki kin ɓe haldi ɗum e nder jonte tati debbo ari golle ɗum e nder jonte ɗiɗi ka timmata tawi gorko lanni fetude fi makko fen hannden kadi tawi ko haa ɗon donc ko ɗum waɗi piiji ɗin ko hakkil e ñeeñal donc wattane hilla ha monsieur Dramé kono minen han hannde aɗon talanali men ɗi taali ɗo kanan ɓe talaninoma binta famale andi no woodi ko monsieur Dramé famale sinaɓe ko weldi wo kilo jeɗɗi ñama ko no entre maɓɓe fami donc allah ala en nani ko ɓe haali ko monsieur Dramé min nani min jaɓi mi waɗe ko wiwɗon ko si tawi woni o nani ɗum ɗon hara yo allah okkoron ko falɗon ko dandan ko hulɗon ko feppindinna en feppindinnon e boowal e samba donc haray ko ɗum tori ko téléphone no sonde kono samba no ko yaasi yawtan mawde donc haray feƴƴata ɗum on jarama falano jande nde yo fuɗɗiti ɓe daaray karamakojo ko ara jannon ɗon sabuna ustal garanoɓe ɗo ɓen gonɗu waɗi mi wayriɓe yiwtol ɓe sellani
futa sekondi. Nyote futa sekondi. Nyote futa. Nyote futa. Nyote futa. Nyote sekondi. Wai ile wako. Kono ida wate kan. Ilo piulela. Mama he, hakuna. Bila wala soa dole. Sini hafta soa hujun bila ya tena. Akjana. Wengi te hakuna nyala. si modima e wi tolla be winda nila ben fi alla yilteta ya jibinali andi sa jibin no ala la mari gonga kono fandina jibinali oto mbuse go joni babe he ko fade seda babe mo ya yika si babe mako e ko dun na be be radi kala atamiya be radi ko ko min mira da ki o ngambe do hoy gacce yodi yo Allah wat marke ma si ajibini tu noddam sa ajibini tu noddam hey hida mari noti to be futu nani sa ajibini tu noddam andi sa adabay preuve jibin hande do ni billahi jibini mi yilto jibin fi Allah jibin babe yo andi ala ko wone futa da andi lam wulda to ko do mi hebata piji di fu si be radi kala yow hunu mersa kuna jibina tu miara nani la hiwrobe nani ya yangi sa feji do mulay kono nani chabu ne de on janne be nani ya to nan la hiwrobe fo o yo ko dum ka ayo ndi fallo ka de ya wa ko ka min tiri fallo ka ya de kono mi yaw mun bitoto mi yaw fere ala yo mi yaw ko dum ala fere ala billahi so seki bonso bi hakune alla mi gardien jono dano mi awata am diveru holanni mi yeto mano mi amu joy taw warno samba men do to mai o wote woni oui hari namu won no hondo awa gasi problem ala be yafte joni ko to yawte hon yo joni nedi to andi joni baba o ari o kinya nyapun ga gila ari do putti ko no woni utali joni non gasa non so yei ditoto butoto awa yiti mi sim nyami no do mi lutini no bredi ko taw ko do ko reno mi beso ko jogondironga na hilay bi dango no min jogonda mi wakro do ben bay ko so jibini on andi nan awa mi yow dala ye man do to uditi ba fanga gasi joni nam yeah tungo ene hayre hari marana fado do mari do fa kono yo siminna mari mi woti fando al mi yetti bernde way bernde fe mi yetti bernde nani kono mo hotata on no wulbi ne gal wulbi ni fe ko mi yetti bernde go mi woti ande na saka nani wala mi woti yo awa daro mi woti go awa gasi woti billahi mi woti mi yetti bernde nani woti o wakilo to ko heddi ko nani na o wakilo to ko heddi ko yalla hewtintino e jammo yere amin amina nani ya fodo de kala ko wadde nani o ko rasura ndala surra mi hotay tun be yeyta yo mi hotay tun woni armay rentre mi ho mi hotay tun futa fes do urtani hakuni ala di dum ari ko mbuni min so like do ya si goda ko lo hakuni ala fa
kon wadi mi hota di artali kon o jikir wangol mi yejiti nukuno ngol der tom aw kuno moƴƴa sa gon no to aw nani aw hakki de nane hakke ake ala andi be fala ko koto ene abito andi min ulalla mettude andi be mo o wona de an ko odi si burata yo helsi akimi mudi andi mi mara cewdi ko okra mi yara do pule mi ya andi si goddo walla sa ay mi wota me mande yewte balle yo yawleru be bi mawbe ka wawde yarde don mawbe mi hoti goy min idon hersa ko sa tan ni idon hersa mawbe min tu habbo se habbata be hernami manda so hakku ne ala habbata e way non diri o va attention le kille mundu be hersa hambo mo hulali mone hifata hefata ko nafata kono min do ni hayi to lando si bida ngonji bini harbida ngonji bi noddo la futu sila noto lay sila noto ndo futu kombi janyere min habida ngonji bini do so yinni tirila si goddo so habida o yinni tirila ngara o yinni tirila parce que ko gorko jibi so yinni tirila hare mi yarlak min mi hoti min ko ande ko min ko mi hula mone min o mo yido ko mi hula mone sayi be yimbe man ndiyam ala dum kay yo hote si a woni e galle ma kawte maade sa nangi biddo ma piigo be nali accuna hodo ma sa hokku a woni kade hodo a wayni ke goto yali a yilto aduda hobbe kono mi ya fuuta honto mi tawo ya hombo mi jomba ton biddo goto malla article an on hinno do mi wonda to hombo himbe buy ma yimi jabali yaw go ayrondir go fatunde mi ya be na wawa ja honto ko mi nabori ko mi nyama honno mi golla setto mada honno mo gollali ceedu kon hebata ko golla ko nyaman dabbunde simi wadi do haray mi hudama min on mi hoti fuuta be jalayla jalede wonay goto yo sanfereng wawa cew samo yana ko ta ni fuuta me wayrindiri biddango ngoni o ko do mi do awonte ko dan ko tol si mi wela mo ko andi fi reedu andu nenma Allah ida do bandi konto woniri ono ida battila kala dani wa kala ga ummi tagi nene wa abi tagi baba sai batti tagi jama fo walla nin Rafi dum ci way do ñene série ga to may ma dassé no ñene série ci wala ma dum jimpi ji don ka to yawde gor ma hula yora yo jakka anga jere fota won wadi anga jere fota ko hornde muso anga ko yurmine no yurmi kon wadi wolne men kon wadi la musede ni kono no muso hornde la musede ko hornde
ko juɗɗen ko hunduko ko moyɗin inaɗi kon koye ngal kon waɗi ngal andi ngal ɓoylike kono tatus ɗo tatus ɗo kon no waɗi koko ida mi tori Allah tun Allah hollila lawango moƴa mi forsi komi forsi ɗo ndaaro ngon so jike par ce que a tumban feeri ayo a yiɗi noon tumba feeri a tumban feeri joni noon ta lawango moƴa si koye danere mi yaltuno mi yiyayno ko henti mi yalte ɓalere yewteme noon kon mi waɗi tommiño ɓay ko woni ekkitade welo ɓay kon jakka ko heccankin kun entay kun sodana velor ko kun entira kon kun ari dogugo kun ari kun naate am la ilaha illallah ɓaɗa lerdu naate am minnu ma ɓe ɗaɓɓutono ɗon ɗo ñallanga forti ɗo ñiɗeji sortelle ndu sartanoma accu ɗon nanana bagage o hanmi hawra danere ko ñalaɗe ɓalejo tun woni ɗe balɗe ɗo ande kadi wata hawtude no dani en patron a sandinalimo ma jibina e hewtade so noddanalimo ma ɗum o jibina e hewtade suuɗe noddani mbaɗe patron o voilà ma ko ɗo mi habbinoma si so li o waapele moga par ce que no wiila o waɗa henne ko faala ko on waapele noddemi Éssirabe so gandinalimo hay mi fanki gol sira abbutum yo ko bambede mi heeɗi ko bambede samba ko andarani bambugol sidan bamba ɓe sofiti nde ñande le jour là hara mi sofinama komi ɓeyta kafiri bari nde ñande si j'ai emporté le wiela cakka a gandalan mi fala taw yew dey turo woya nummiro he turo min yo turo min ya turo nan noon siko min kongal ko fiwate ngagara funawnamne ɓaye busta ɗo eɗa lummino homboni mi simi turki hakkude ganda ko isi jiɗi firi a hento ɗon hara ɓiya kelin ma ndakinane yiyata sika mi naatu o naatola sika mi naatu o naatola mi wakkilino haka ɓawa ko wakkile haka nde ɗo e ɗo woɗɗamoɓe mi fokkitali ɓiɗɗo on ko mi fokkitali jako ni hiɗi ɗola mi fokkitali naɓe patron mo ɓe ɓiɗam noon seedi kono mi fokkitali mi yalanta ko horan ɗum naatu ɗum naata mi naade samba anda si ɓe fottale jinna ka lawo jinna teniɓe jinna bargana no wode hande jinna kudukataji ni ko ɗum ɓe hukkude aya tumba feeri ɓeɓe feetiri hande ɓe wowla lawɓe naɓe falaka hotugol c'était dressant lanniya ɓe ɓuɓi sota e munde hare koɓe dogi hen ɗo haɗen gomike ƴawgol ɗo anga noon ɗa wude redu koye ƴakka min ɓeɗena garde mi ƴetta amana wonno garde mo a fokkiti moɗoygol mango e kiɗa andi so yewta sa yennilan ɗoye seeɗa fof no andi law wuyi reedu en fof no andi ɗum ɗon e kan anno man ƴetta ɗon gardi gon joni siko ɗum a yahay to anni noon ko ɗum ɓe wi ko ɗo mo hotata on ko ɗum ari ɗo hotata ɗum wonnono yata siman oya ko wi ko a feemu to feemu faɗe